e o aduna hande mo haalnani mo jangani tarani aldani soɗani mo yo wiye o harani ngam wonko arani so en janginani ɓiɓɓe men l'école gande e ɗemɗe men hay batte en mbaɗani so en kaɓani e nde majjere en mbarani en jaltinani nde en terani basal e nuske ko heddi ɗemgal koko yahata e a haali Ibrahima Sarr mo pulaar.com o jarama ay sen ƴeewi joni fulɓe tinni mantude hoore mum welade kono sen ƴeewi mi anda leƴƴi Europe holko mbiyata fulɓe aynaɓe walla fulɓe holɓe fulɓe wiyoɓe mbiɓe min pulo wona ko leñol ngol mbiyata leñol ngol mbiyata fulɓe kono noon mi riwrani neɗɗo wi hoore mum haalpulaar pulle haalpulaar goto ɗo konngol ne jogo inde ɗiɗi banggue ma no wiya foof kono noon min so mbeɗa haala mbiyatmi ko pullo mi wiyani tan pullo gaynako won kadi mo ganduɗa sa yiiti wiyata ko pullo gaynako eyyi noon min ko kalan ko pullo leñol ngol sa ƴeewi joni sen garti han kadi e jokkirde yonta Alpha Ibrahima Sow en walla ni ganduɗen ɗo yonta Youssou Gueye en yonta e dow mum Amadou Hampate Ba en mbaɗi no mbaɗirno kañumen e yonta mumen no fuɗɗima gari Alpha Ibrahima Sow en Amadou Malik en penti alkule mbi kawren ɗo UNESCO baru mbaɗi jooɗima tentini wi mbaɗen ɗum kernaɓe liggima cembini ɗum UNESCO ari addi miijo heso ko anduɓe ko ɗemɗiyankoɓe ko mbawɗen wiide fof ɓen ko ɗemɗiyankoɓe ɓeya Alpha Ibrahima Sow en ko ɗemɗiyan kono ɓeɗon ko ɗemɗiyankoɓe kono mbeɗa yanna Alpha ene jeeya saabu Alpha liggonno ko UNESCO kañum joɗanno Pulaar UNESCO mi haalnaka ɗum kono mbeɗa yanna ko waɗi Bamako ko omo hen ɗum kam ko hen no jeeyata ene laaɓi ɓen kadi pelle Pulaar ƴeftiti ɗum ɗo fof ala laamu mballugo Pulaar ɗum ɗon fof rewi ha hande e yonta men kadi Ibrahima Sarr ari waɗani en clavier Pulaar nanni alkule ɗe natti wadde caɗele ɗum ɗo fof mbiyatmi ko leñol ngol bandiraɓe ko enen dari darani ɗen koye meɗen mbaɗɗen defte mbaɗɗen bindi ko wona ɗum ko mi yettuma lawol gongol hadde ma yettudem taw golle gasani beele beele e tindemo ko wayno ɓeɗo seeɗa mawɓe ɓe kalɗa darde ɓe darino batuji mabɓe golleji mabɓe ene woodi leppi ayawa godaɗi taw jiɗɗo fof ne wawi larde ɗum mi sikkani so tawi ɗum ala darade hande en ana yonta maɗa jagguede fiilude hono ni mofte hol cikkuɗa ko nafata janggo min kam jaggumi min mbiyatumi mi dañi fartani sabu suna ene mawni tafsir jigge en mayrude ni yero dor en jeehi law sunam ene mawni Aboubacry Khalid en yarude ni murtude en Abou Ousmane mi wawa haaldude ɓe kamɓe fof Fadel Kane en ndewi ɗon Amadou Malik en ka yimɓe fof kono mine wawi taw Bordeaux kawral filmama kono mbe sikki e yimɓe ene joganare kono mbiyatmi ɗum ɗo ko fartange min kam darademi ɗo mbeɗa watta cimtol muɗum mbeɗa holla ko gandumi hen ɗum ɗo ko famɗe ko anda hen ko winda hen ko dara hen mbeɗa yanna won lobbiniɓe ɓe kalan ɓuurimi andu ɗum ɗo kono so jiitaka ko caɗele ɗum ɗo kay nafoore muɗum ko wawi wonde fof ko ma won tugnorde wittoɓe noon wona wittoɓe ne wona tugnorde mum ala ko tugno hen ƴeewa ko kalmi ko selli hen jagge ko sellani hen itte ko ngakki hen yiiloye e ko foti kadi ɗakkede hen ɗakke e kono kam mbe sikki ko cimtol e min ko gandumi ko cimtol min e ko kalnami ko ne wawi cimti goɗɗingol kadi waɗimi yidde haalde ɓe kalniɗo ɓe fof alkule ɗe lallaɗe ɗe fof ko mbeɗa yanna janggo e wittumagol ko ɗum fera so ɗum ferama wasa wiyede ɗum ɗo ko bolle puuɗi wasa ande sabu e witto neɗɗo hewɓe e wittoɓe ko jiilorɗa ko wona ɗum jiirata a ummata nan mbiya min de wonno mbiruɗa ɗo ni min de mbeɗa yiiɗi hadde andude holko alkule Pulaar fuɗɗori mbeɗa yanna an Ibrahima nde garɗa ɗo enne naddemi nde mi suwa namdadema kono wonko kalmi ɗo a sikkano ɗum mbeɗa haaloy hen noonne mataw sikka min namdami tan kono tigui so yomi haalnan no Pulaar fuɗɗori windede ko kalmi ko ene wa ko heewi hen ko ɗum addunama kono wonko woni hen a wona ɗum addunama
e nder ɗum ɗon aɗa wawi yirude hen goɗɗum ko wona ko jiilotonɗa wadde e wittu neɗɗo yahat tan ha yana ha yana e hunde nde sikkano fata ɗon yaha ɓoya kadi yana e goɗɗum fata ga ɗum noon wittoɓe ɓen so gari janggo ma won hen ko jani ko cuhli ma won ko jani hen ko cohlani e kadine ma won hen ko ɓe ƴeewi tawne moƴƴi ma won hen ko ɓe jii hen taw moƴƴani ɗum ko ɗum waɗa min kam mbiyami komi dañi fartange min Saydou Oumar momi ɓurani yaaɓe ɓe fof jojjande ɗumanaji kono tawde mi dañi fartange natede mbeɗa mataw ngal heddo ko juuti so jamne waɗi kadi ko min haalti alkule ɗe kalannoɓe kadi haalannoɓe ɓe cikkano min mbeɗa dartoɗo hande mbeɗa haala ɗum hewɓe hen ko maayi mbarama saabu leñol ngol hewɓe hen maayi wona mbarda kono maayi kono kam ko darannoɓe leñol ngol ɗum noon min kam banggam ko ɗum fartange so jooɗoyima janggo ma nafi wittoɗo adi Ibrahima Sarr aɗa haalanno ɗum nane e darde muɗum kañum e hono mumen ha Pulaar wawi nadde hande e nder gande kese ɗe naati hande to banggue Skype naati to banggue Facebook naati to banggue téléphone ngaji portable ne cinde naati e banggueji kewɗi tawi wona fedde wona hay hunde ko neɗɗo keeriɗo jooɗiɗo nder galle mum waɗi karallagal mum waɗi jawdi muɗum holno jiirata on neɗɗo Ibrahima ko ɗum waɗi wiide ko yiɗi fof wiya kono fulɓe ko yimɓe ko yimɓe tinniɓe ɗo kalata mo neɗɗo goto ko kalɗen ɗo ko fof kadi ko neɗɗo goto wonde yimɓe woɗɓe mbaɗi ɗo kalɗen tan ko neɗɗo kono min mi serdata ɗum e ko waɗi ɗo ko fof heddi noon ko wonde neɗɗo goto daro ronka nandirde e yimɓe e liggey yaha to yehi to yaltina toon ko yaltini ko yimɓe ɓe fof kadi ene kutoro ko jamaragal cuusde e fellidde sabu Ibrahima so haala Allah ene lurde heew ha ene lurde heew ɗum noon min ko noon mbami an ko noon mbaɗa ko faate sa yiiɗi hunde tan a darat ɗum noon mbiyatan kanko kadi omo jogui hen yettode heeride hunde ko bindinomi caggal ɗo ko jiɗnomi haalde ko omo jogui hen yettode heeride kankone wawde hutorade gandal makko wawde hutorade e pinal makko e kadi ko cukalel taw ko cukalel taw so Allah junni gurdam mo jokko ko heew kono mbeɗa yanana janggo kadi ma won kadi arɓe jokko banggue mo jaari ko ɗum waɗi sen e cimtol sen ƴeewi mbeɗa heewi wiide arɓe hande ɓe kawri ko heewi sabu minen ndemin janggata Pulaar nde woodi tan ko yewtere Samba Thiam Jamma Radio Sénégal ne waɗa wangoji Alhaji Gayde en wadde deftere yewtere yontere fof laawol goto le Djiby Hamme en ɓen fof Amadou Ghali Bani Allah yurmo ya kono mo Djiby Hamme en Amadou Oumar en e Oumar Sow en ɓe sigi mbaɗanno radio Mauritanie ko faate Pulaar ko ɗum tan wodno yontere laawol goto yimɓe ne kello e nden ala fof ni galleji kewɗi jogaki radio ko ɗum woni ko kewmi haalde ko wiyete ko ya galle kaalin yo mawnude dande radio mum mbir yimɓe ne keɗo nden miijotaki yimɓe enen eɗen jogano koye men radio ji ɗum hande en dañi radio ji taw ko enen fulɓe jeeyat ɗum koye mumen en dañi caméra ji men en dañi Facebook uji en dañi ordinateur uji taw neɗɗo fof ene wawi jogade ɗum e galle mum ɗum ko fartange mawɗo ɗum koto banggue bindoɗe jaarugol yeeso somi ƴetti kadi banggue ñalankagal minen duuɓi nde min gari ɗo min naati mbeɗa heewi ɗum haalde ko fartange mi haala ɗum ɗo nde min naati leydi ndiɗo Farayse min jiiɗo lefol Pulaar ko gotol ko lefol Samba Kuré laalaɓe ko wona ɗum lefol fof ngol jiɗɗa ɗo ƴewde lefol mogo tiyata taw wolof ko ɗum ala galleji ɗiɗi ɗum wonno kono bandiraɓe holko itti ɗum ko mogoji Mamadi en Abou Diallo en haadi Gadio en Amadou Mouhtar Thiam en e kamɓe fof dal mi wawi limtudeɓe Korke Oumar Sy en e kamɓe fof yontaji mabɓe o kadi moɓe gari leppi ɗi ɓe gadi nannude ɗo ɗi ko ɗin jaltini ko ɗin naani Pulaar e nder galleji hande kadi ɗanngal ngal waɗi radio ji internet ngari ko enen jeeyi radio ji men radio Hayre Law radio Fondu radio Rendo radio Dingiral kanji fof radio ji fof radio Tacca hay Tacca ƴeeran ɓuret toko sel Mamadou Bari ko yi radio Tulde ha ɗum ɗo fof ko Allah e nelaɗo muɗum kadi mi jokkitira ɗon mataw caɗele Mauritanie ɗe bonni ko heewi yimɓe egginama kono nafi ko heewi
nafi ko heewi sabu heewɓe yaaɓe ɗanngal ɓe hannde wonɓe Amérique ɓe ko ɗum jaari kono jibini ɗum ɗon noon ko yettude waɗen tan ɓooyata ni mbaynodiran Cheikh Oumar Ba mbaɗa anndi ñallal ngal fayidini no feewi kadi en dañi fartange guindiyankoɓe tawtoreɗe golle ɗe Amadou Guellaye Diallo e Mamadou Amadou Ly wondude ganduɗa Aminata Ousmane Niang kadi golle ɗe gasata taw en jettani Abbas Malal Abbas mo ganduɗa ko kañum woni sababu ha golle ɗe ɗo gummana ha yetti to yetteteɗo e goomu Tabalde TV ganduɗa Abou Siley Diallo ɗum noon mbiɗen roɓɓintogol ɗe ko Ibrahima Kane katanti leñol Cheikh Oumar Ba holi konngol maɗa battidigol dañi fartange Allah wawi ɓolɗo judde balɗe kono mi dañi fartange hawrude nde pular wonani haydara e nde pular woni hunde ma won kadi wurɓe e caggalam ñaamoyɓe hen min komi ñamani ha joni noon kam mi ñamani taw jawdi pular kono mi fuɗɗima taw mbeɗen ɗo nate kono mi dañi teddule ɗiɗi ko pular rokkimi ɗum ɓurnimi laamu teddugal teddinami ndulmaji damɓe ngal e jammaji ɗiɗi hirsinede ngaari e dammirtati ɗum ɓuri laamu papa kam so ñaami tan teddi mi yeehi kadi Amérique mi waɗi toon lewru nde jaharmi nde mbeɗa nawi ujunnaji 3 euro mbeɗa waɗe poosam kañƴi fof mi artiriɓe ɗo kala ɗo garmi ko fulɓe tawatami amma Diallo adnam tenggadam yiiɗi ko hemdam jaafoɗa mi yiiɗa neldam kam hemdam tenggadam tangi ɗe ɗo tedduli fof ko pular rokkimi ɗum ɓurnimi min hunde fof ɗum noon mbataw so mbeɗa wayno tan mbaynorto yimɓe pular tawde kadi ko Ibrahima Oumar tigui ɗum noon ko ɓerdam duri miijoji ma laystoɗa leydi ndi ngandumi gandami golɗe gonmi ɓooymi ɗe gowmi ɓooymi leede e galleji ɗi gowmi gowani miijoji nduri ede e pooɗe e baaɗe nder dulɗi koɗaɗi baaɗi cariɗi gawɗum dawgoloji e togge ɗe gona gawade jaaɓe murtoɗe jaɓɓe cammateɗe moroteɗe somi miijima Fuuta hanke aynaɓe mi siftoro ƴaroji e ngujumeje farnortoɓe remoɓe jeeri e waalo satoɓe ɓe weltotoɓe e tiwaɗe satude farnortoɓe ndaw ko heewi candi e maaje beeli e ɓalji ɓittiɗi nambeji ndaw paali e Fuuta demetere jaheje buudi makkaji e ñebbe jakkaji ko ɗe kolaɗe ɓuri duwanade jencinoje gaweje makka samme ndemiri e nder kolaɗe ñayɓe Fuutankoɓe haralɓe ɓe ngamani gollade softuɓe wuuɓe Fuuta e gande mumen donade kaara siragal moƴƴere e Fuuta limtude a wawata gala e balɗe fof ɗo koɗo serdata lende ñamde e yarde to Fuuta a yoɓata ndaw yorɓe aadaji ɓe kaɓata koɗo kastata hande mami jumpo ɗi donaɗi gandaɗi suroji sorboji koɗinguji duusoji yimɓe goynoji fanoriɓe moƴƴere kala mo jiimi wona tan mo jiidumi jomiraɓe pina ɓoyde donaɗe kiiɗɗani ñañoji kolli taballeji pijirteɗi jeynirteɗi o horo nde pinal e Fuuta ngal mi haalani mami rutto e mbaɓatuji e lambaji dannuji gueloji e pucci casade mi gaynata mi haalani ɗiɗi ɗi gawateɗi baccateɗi eñateɗi Fuuta moƴƴirteɗi ndinka ñamirteɗi ala ko ɓuuri eñode donade e gandaɗi hayso pinal men wujjama ma yeddaman ene anda ko ene wanaji kene wanaji ɗum noon golɗo lefol somi gaynirtumi ɗo ko lawol gadduno nde teddinira ɗum yimɓe galle amen fof Amadou Mawnam miñam Hadja miñam Abou miñam ñebbe ɗe fof Tijjani miñam Sarata miñam Amnata miñam nambu mon Ibrahima miñam e galle o fof mi yiɗaji ko lawol gandol mbeɗa teddiniraɓe sabu aɗa yiɗano haaldeɓe e leppi sabu koɓe wonnoɓe e caɗele nde wawi han kadi taw ɗum noon Ibrahima Oumar Kane a jarama